Min mi anndaa ko mañidanta ɓay mi anndaa on o yewtata ma ko on woodi wowlaymi ton. Ɓay nan fenan on. Si mi wowli o jooni min non jooni so o noddi la mi noototo mo. Aran wowli janaande. E ara men anndintina wonɓe e ndaarde ɓen ko onon maakete Hajja Binta Laali Sow. Awa, docteur, Oustaz Abdallah Mumbeya, ɓe waɗi e yewtere maɓɓe, wo hari ɓe faala yon tintudu, onon e naalankooɓe seeɗa. Sayfon Boma, Aisha Kindiya, ko ɓe faala yon tintudu, ɓe yewta on haray fii naalankoyaagal ngal, kamɓe ɓe faala onon yon accutu naalankoyaagal wono waajotooɓe. Yewtee men onon kadi ko honɗum marɗon ko jaaboɗon Oustaz Abdallah Mumbeya? Min fuu seeɗa ko mi jaabo Oustaz Abdallah. Ko no waɗi? Hay si mo anndi lan, no gasa, aray o anndiraa lan wonno waasere reedi haa ka mi yenni goɗɗo, maa haa ka mi yari beere mi waɗi borre ñaa, maa haa ka mi fiimi simme mi waɗi waasere reedi. Mi faami. Si o yewtii ɗum, ko kanko tun anndi ko no heɓiri ɗum ɗon no yewtira. Parce que go'o, mi alaa e yaade, mi doomoya mo fii miɗo rilli, mi hiiroya ka makko. Mi alaa hiirde ka makko. Wonno no gasa, haray jamaa on fof no anndi ko mbo wiyetee Binta Laali. Haa nde goɗɗo ñaawa lan kaari ko o yennuɗaa e nder sujjudaare, wata ko ara. No aaniri goɗɗo. Ko Allaahu lanɗo muuyi kon, goɗɗo waawataa ittude. Ko tuma Allaahu lanɗo itti ko woni e makko woo, iway. Feere alaa ka, ɗen anndi ɗum ɗon. Aray min, husi alaa ko mi yewta mo, mi monanaaki mo, mi seytinanaa mo. Ko kanko anndi tun ko honno o heɓiri ɗum ɗon. Ko min on, ko mi anndi. Mi waɗi artisteyaagal, mi yennataa, mi yarataa beere, mi fimataa simme, mi yennataa goɗɗo kadi. Yo Allah dandu. Mi woɗɗii ka mi ɓadike ka mi sutii. Kono non haray ɗum ɗon ko kanko tun anndi to mi huunde, ko mi wiyata mo alaa, alaa ko mi yewta. Ngoni a jibinaama, a woni a anndi e hiiruɗo nden na ɓooma. Woni ko on ɗon kadi haray heɓanta haala. Ko on ɗum yewtete, na yaw mbudu ko ma fanka an wowlaa ɗon. On ɗon wonta. Ɗum ɗon, mo bee no yiɗi hajjugol. Sago ma kala ka wonɗaa, julde nden, sa heɓi hajju kadi a heɓi, haray no wela ma. Janngugol taara, meetelo, mo bee no wela ma. A faami? Si mi heɓi ɗum ɗon, miɗo weltori. A faami? Alaa e ɓow moƴƴere, tawara o weltoraani. Ka, eyo. Hajja, e lanndal sakkitingal, docteur Abdallah Mombeya, si ɓe noddi on fii yon tintudu, est-ce que haray onon ɗo woni ɗon jogori seenagol yiida e maɓɓe? Ah, min mi anndaa ko mañidanta ɓay mi anndaa on o yewtata ma ko on woodi wowlaymi ton. Ɓay nan fenan on. Si mi wowli o jooni min non jooni so o noddi la mi noototo mo. Aran wowli janaande. Parce que ko ɗum waɗi, go'o faalaaɗo ma noddude yo yewtu, o noddete an tuma o immina mo ko ba haa e ma. Ka, hara na yo o wowlu, an nan ko nana, kaari ko ni, ko ni, ko ni fewde. Ka, jooni ko faale men yewtu ara o waɗirta miito, o imminay mo ko ba nelay an. Miɗo faalaa yiide kaari. Kono hara na no o yewtiri ɗon.